Min Jallo mo Bappa Jaame. Mi arta ɗo, mi waɗa lefol ɗimmol. Miɗo ɗibbi ɗo e hoore paykun wonaaɗo naɓeede ka maison centrale maa ɗum ka police, lettoye sonje boobo hun. O nani ko boobo on wi'i kon. O wi'i wo, "Neene, neene, neene, ɓe naɓii lan." Bandiiji wonɗi naɓude mo ɗin, o wi'i, "Fulkan laba, yahu to. Neene, neene, neene. A faamaali tawo. Tu n'as pas compris d'abord. Tu n'as rien compris. Hay huunde a anndaali taw." Ko firti ɗum ɗon, ko tuma ɓe hendoyii mo, ɓe piyi mo, ɓe letti mo, maa ɗum ɓe wari mo, on tuma o annday si neene makko no waawi mo dandude ɗon. Paykun kun yiltitii ka nder pick-up, o wi'i, "Neene, neene, Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Neene, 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 ɓe naɓii lan." Ɓe wi'i, "A annday si tawi woni neene ma no waaw ma dandude ɗo goɗɗum." Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Awa enen leydi men ndin hewtanii en nokku goo. Boobo daɗata, mawɗo daɗata, suddiiɗo daɗata. Ɓe daroo kadi ɓe inna wo hiɓe gouverne leydi ndin, wo ko ɓe gouvernement. Waray ɓe paykoy, letta paykoy, piya paykoy, wara paykoy, soka paykoy, moins de 16 ans, naade kaso, condamné. Woɓɓe hara ko mi nanii no wi'ee ɗo wondema jogiiɓe pick-up wal ari tawi sonnaajo no seppa kañum e boobo mum. Ɓe wippiti boobo mo 7 ans, mo moins de 7 ans on, o timminaali taw 7 ans, ɓe yaadi e mum, ɓe watti mo ka pick-up wal, ɓe yaadi e mum. Wi'on mi ɓee ɗoo, ko ɓee ɗoo woni gouvernement Lagine on. Menen wowlayɓe ɓen, men wowla. Si men wowlii meɗen ka yaasi, fii findingol on, onon wonɓe Lagine ɓen, faamina on. Woɓɓe immoo inna kañum ko wayri menen meɗen yaasi, ko ɗum waɗi si meɗen haalande on goonga, ko ɗum waɗi si meɗen wowlude goonga. Jooni haray mono e nder Lagine kañum haanaa wowlude goonga. Jooni onon wonɓe ton ɓe, menen wonɓe yaasi ɓen, men maraa haqqe fii yewtugol ko haanaa kon e hoore mon, ko wona ɗon e waɗeede kon. Awa ɗum ɗoo satti. Accee men haala ko men haani haalude kon. Accee men denonsa bandiiji ɗin. Accee men denonsa criminelɓe ɓen. Accee men denonsa drogueerɓe ɓen. Accee men denonsa wonɓe wujjude jawle men ɗen. Accee men denonsa yimɓe dundarankeeɓe wonɓe warde boobooɓe men ɓen, wonɓe violude sonnaaɓe men e rewɓe men, e banndiraaɓe men e ɓiɓɓe men, wonɓe piyude mawɓe men, wonɓe warde yimɓe men, wonɓe liɓude cuuɗi men, wonɓe salanaade en moƴƴere, salanoo en internet, salanoo en télévision, salanoo en radio, salanoo en journaliste ɓe wowlayɓe goonga yo ñiiɓu ka nder leydi men. Accee men wowla. Accee men wowla fii ɓe'e. Ɓe almaamiiɓe bambanta, janngana ɗum kaamilu fii yo lettu ɓiɓɓe mum ɓen, fii yo waru banndiraaɓe mum ɓen, fii yo violu rewɓe mum ɓen. Ɓe janngana ɓe kaamiluuje ka nder juulirɗe. Si ɓen ɗon wowlaali yeetii ɓee ɗoo yo ɓe accu ardinaaɓe ɓen ka coordination, ma ardinaaɓe ɓen ka Tabital Pulaaku, ma ardinaaɓe ɓen ka Kalifa Fuuta, ma ardinaaɓe ɓen région administrative, régionji ɗin nayi, waɗɗi ɗin Lagine, Lagine. Moyenne Guinée, Basse Guinée, Guinée forestier e Haute Guinée. Ɗii ɗoo nayi, si tawii ɓee ɗoo alaa hay gooto wowloowo, yo Mamadi Doumbouya e clanɓe makko ɓen, yo ɓe accir nii ko ɓe colonise la Guinée kon, sabandema gouvernement maɓɓe on lanni le 31 décembre 2024. Menen wonuɓe dénoncude ɓen, nodda yimɓe ɓen, ɗaɓɓa faabooji fii no ɓee ɗoo ittiree e hoore me'en. Si meɗen wowlude, onon woɓɓe mon immoo wi'a wondema wota men wowlu. Si men wowlaali ɗum ɗoo, ko honɗum men wowlata? Si en maapaaki fii leydi men ndin, ko honɗum maapotoɗen fii mum? Hiɗon sikkude menen ka men woni Europe ga, maa wonɓe amen Amérique, maa wonirɓe Asie, maa wonirɓe Afrique tigi e hoore mum, tata hara ɓe sonjaaki hay huunde. Ɓe ñaamay ko ɓe faalaa si tawi hiɓe faalaa, ɓe waaloto ka ɓe faalaa tawi woni hiɓe faalaa, ɓe yahay ka ɓe faalaa tawi woni hiɓe faalaa. Hiɗon sikkude menen ɓerɗe amen no ɓutti, bani Aadama si ɓernde mum ɓutta haray himo jogii ɓuttu. Wano oo boobo wonɗo noddude ɗoo neene mum, "Neene, neene, neene, ɓe naɓii lan. Neene, neene, awa ɓe naɓii lan." Bandiiji ɗin inna fulkan laba. Tu n'as rien compris d'abord. Neene, neene, neene quoi? Wo neene, neene honɗum? A faamaali taw. Accu haa ka waynondirten ɗon. Wano oo boobo ɗoo mo heɓaali hay duuɓi 14 taw. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Almaamiiɓe men ɓen ɓe jooɗoo, ɓe helta koyɗe maɓɓe, ɓe wakkitoo garambuubuuji maɓɓe e disaaje maɓɓe. Ɓe du'anoo ɓee ɗoo bandiiɓe wonɓe nanngude boobooɓe me'en. Ɓe du'anoo ɓee ɗoo, ɓe jannga Qur'aana, ɓe du'anoo ɓee ɗoo. Ɓe yiltoo kadi ɓe faalee ɗaynude, ɓe inna kamɓe ɓe anndi ko ɓe du'ii kon. Ɓe anndi ko ɓe du'ii kon, ɓe faamintinana en, ɓe ɗaynu ɓeya, enen ɓe goongani en, hara ko yo rew kulle jemma. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ɗum kadi non ɓen wonɓe ƴettude ɗen kaamiluuje yeeɓa ka juulirɗe hooloraaɗe. Sifa wano juulirɗe hooloraaɗe ɗen. Si a wowlii fii maɓɓe, woɓɓe kadi ɓe tawata hara no tawa e haanuɓe immaade daroo dankaranno yeetooɓe wondema wota ɓe waɗu ɗum. Ɓen ɗon, au lieu nde hiɓe yaha ɓe yeetoo almaamiiɓe ɓen wota ɓe waɗu ko ɓe woni e waɗde kon. Si ɓe du'antaa ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓe, wota ɓe du'an jananɓe, yimɓe ɓe tawata hara ko lettugol boobooɓe maɓɓe ɓen ɓe woni e waɗude. Ko ɓe woni e laamoraade ko fii wota ɓiɓɓe maɓɓe ɓen laamo. Ko ɓe woni e warirde ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko fii yo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen hulu. Ko fii yo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen sansantu. Ko fii yo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen iw e nder leydi ndin. Ko fii yo ɓe saaku yimɓe Fuuta, ko fii yo ɓe saaku yimɓe Lagine, ko fii yo ɓe raɗo kala neɗɗo suusuɗo. Hannde Mammadu Ba Pita no jogaa, Mese Aliou Ba no jogaa, Fonike Mange no jogaa, Habib Marwan no jogaa, Kamara, Billo Ba no jogaa, e ɓen, e ɓen, e ɓen, e ɓen, e ɓen, e ɓen, ɓe en anndaa inɗe mum. Ɓe foppu no jogaa, no letteede, boobohoy no jogaa. Boobooɓe no violé, lekkolɓe no violé, sonnaaɓe jogiiɓe moodi, wonduɓe e moodi mum e ɓiɓɓe mum no violé e yeeso moodiɓɓe mum e yeeso ɓiɓɓe mum. Hunnduko suusataa wowlude. No woodi woɓɓe a wowlay ɗum tun, maa ɗum sonnaaɓe wowlay tun, hiɓe ɓittineede jooni hay ɓe acciino wowlude. On nanii ñannden sonnaajo oya ko wowli kon. O inni wo ɓe nanngi mo, ɓe piyi mo. Ɓe piyi mo, ɓe pooɗi saako makko on, ɓe jaɓi saako on, ɓe piyi mo. Wayri ɓe gaynii waɗde ko ɓe waɗata kon, ɓe acciti mo. Wayri ɓe gaynii waɗude mo ko ɓe waɗata mo kon, ɓe acciti mo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ɗum ɗo fof yurmaali on, onon ɓee ceernooɓe. Onon ɓee ceernooɓe wonɓe ƴettude defte ɗe mawɓe men ƴettaynoo hiwira en, hiwira maamaaɓe men, hiwira hoore mum, ñiiɓini diina Lislaama e nder galleeji men, e nder koɗooli men, e nder Fuuta, e nder Lagine, e nder Afrik. Ƴetton ɗen defte ɗon, windanon bandiiji wonɗi piide men, wonɗi raɗaade men, wonɗi salaade men hoota ka men, wonɗi aybinde men, wonɗi jaasinde en, wonɗi bonnande en leydi men ndin, wonɗi liɓande en ko wonɗen e darnude kon. Menen wakkiliiɓe e nder leyɗe Europe, e nder leyɗe Afrique, woɓɓe no soppa kembu, soppa leɗɗe watta kembu, woɓɓe no ada kaaƴe, woɓɓe no ada biriki, woɓɓe no waɗa kala ko waɗetee. Men wakkiloo, men rewa ko rewetee fof, men darna lekkolji, men waɗa laawi, men waɗa labutaaneeji, men waɗa boyli, men waɗa forageji, jooni men waɗa robineeji, men waɗa galleeji paani, men accina on ɓorgol huɗo, men accina on soppugol ñagara, men accina on kala ko wi'etee ko golle sattuɗe, men accina on soppugol kewe, siroygol ɓokko. Ɗum ɗo fof yonaali on, tawata hara ko menen waɗanɓe on ɗum ɗon ɓen woni on du'antaako. Du'anoɗon wonɓe liɓande on cuuɗi, wonɓe warde ɓiɓɓe mon, wonɓe bonnande on, wonɓe pottinde on ka galleeji mon, wonɓe raɗaade on ka galleeji mon, wonɓe salaade ɓiɓɓe mon jannga. Men yoɓana on jannayɓe ɓiɓɓe mon, men darnana on lekkolji, men kafa men yoɓa jannayɓe ɓiɓɓe mon. Wonɓe salaade jonde on jannooɓe ɓiɓɓe mon, wonɓe lettude on, wonɓe waɗde on kala ko wiyetee ko bone. Ɓen ɗon kamɓe, on du'anto ɓen ɗon. Kono menen wonɓe on e yannganaade, jemma e ñalorma, gollira jemma, golla e ley neige, golla ka yaasi, golla e nder, golla e jaangol. Menen, on jaɓaali men du'anaade. Ko yaka seede mon. Ƴetton karambi ɗi mawɓe men settunoo, tinndooje ndaha ɗe mawɓe men joginoo. Winndon, winndanon ɗii ɗoo banndiiji fii yo ɗi jooɗo e hoore amen, fii yo ɗi waaw men, fii yo ɗi laamo men, fii yo ɗi huuru men, fii yo ɗi ronki men ka men hoota, fii yo ɗi ronki men ka men wona. Sikkon wonndema hiɗon wallude men, hara on jaɓaali faamude, on jaɓaali anndude wonndema on fallay men woni. Mi torike Allaahu on, yo Alla heƴu hakkundeeji men. Yo Alla anndin on, onon ɓee wonɓe ƴettude defte, yaha Konaakiri, maa yaha Labe, maa yaara Senegaal, maa yaara Mali, maa yaara Burkina, maa yaara Côte d'Ivoire, maa yaara Sierra Leone, Liberia, Guinée Bissau, Gambi, kala ka yaari, hara no waɗana banndiiji, criminelji, lorrayɗi, binndi, winndana ɓe, loota ɓe, dannda ɓe. Fii yo menen, yo men heɓu doole e hoore maɓɓe, ɓe heɓa doole e hoore amen. Yo Alla rew laaɓal hakkundeeji men, yo Alla on laɓɓin hakkundeeji men. Yo Alla anndin on ko wonɗon e waɗde ko wonaa ko labaa. Onon ɓe wonɓe ƴettude ɗee kaamiluuje, woni ko jeyraaɓe ka jeyraa wo, woni ko wonirɓe ka woniri wo, du'anoɗon banndi, accon men menen, wonɓe on wallitaade fasonji ɗin ɗi fop. Yo Allaahu on rew laaɓal hakkunde men. Men anndinay on non, men ñobbataa juuɗe amen ɗen hannde kadi men deƴƴa. Kala woo ko ari, kala woo kala ko arrivi e nder Lagine Konaakiri, kala ko waɗi, wayri men décidi, men yottoto ko men wona e waɗeede kon. Men yottoto. Bambanɗon men, men yottoto, on bambanaa men, men yottoto, men décidi, men yottoto ko men wona waɗeede kon. Ko kisan, maa ko on tuma, kono men décidi, men yottoto. Men noototo Moodi Sori Bari. Men noototo Moodi Sori Bari. Men noototo Moodi Sori Bari. Men yottoto. Men yottoto ko wonɗon men e waɗde kon, si Allaahu laamiiɗo on jaɓi. 8 janvier 2025, Jallo Mbappa Jaami. Boobo Fanko. Men nanii ko nodduɗaa neene kon. Sabu ma'a, sabu mo'on, sabu sifa ma'a, ka duhiiɓe, ka suddiiɓe, fayɓe e mawɓe. Men ɓiiranay on, men ɓiiranay on gonɗi, men ɓiiranay mawɓe mon ɓen gonɗi. Men wonay sabu yo gonɗi ɓiire e nder Lagine Konaakiri. Gonɗi accay wulleede, tatara ko fii boobooɓe ko wona e letteede, maa neeniraaɓe ko wona e violeede, maa banndiraaɓe ko wona e bonnaneede piiji mum, viole, saake, raɗe, maa ɗum ko wona ɗen e salaneede wonugol ka me'en. Men ɓiiranay en ɗin gonɗi si Allaahu laamiiɗo jaɓi. Fanko yo boobo. Mi artay ɗo mi waɗa lefol tammol. Min Jallo Mamadou Moutar Jallo Mbappa Jaami. Jeyaaɗo ka district Diamim, sous-préfecture Télé, préfecture Mali, région administrative Labé d'origine Labé Ɗeppere. Min ɓiranay on gonɗi, musidɓe. Si Allahu laamiɗo jaɓi. Meɗen tori du'a.